Ko saanga waktuuji 12 ñalawma ɗin kamiyooji 82 naati Bamako. Ko konunkooɓe dental leyɗeele AES nduusi o sete haa yotti to o faano. Ɗin kamiyooji kuɓɓam ndogi ko ina abbo e kilomeetruuji 1400 ummaade Ñamey hade majji yottaade Bamako. Moussa Alassane Diallo, jaagorɗo Mali kalfinaaɗo kuɓɓam e njeeygu, haali e dow innde laamu faddewu ngu fof ngam hollude weltaare makko caggal nde o jaarni hooreejo leydi Niger. O anndini wonde ina laaɓi wonde ɗi kamiyooji kuɓɓam ma momtu yoge e gonɗi, cafra yoge e caɗeele. E biyol jaagorɗo o ɗon, ngal ballal ina firndina jokkondiral leyɗeele AES ɗe, kono noon kadi ma ɓeydu semmbinde ngal ɗon jokkondiral. Jooɗaniiɗo Niger noon to Mali woni Abdou Adamou, anndini wonde Niger koko yoɓi ñamaande nde Mali ñamlunooɓe no sahaa dental leyɗe CEDEAO fawno kuule woni jukkooje e dow ɗum ɗo, e dow maɓɓe. Ɗum wonnoo ko caggal nde konunkooɓe liɓi laamu Mohamed Bazoum. Sikke alaa noon ngal ballal Niger faade e Mali ɓeydat jokkondiral ɗee ɗon leyɗe ɗiɗi.